Yamde 7 silmaji 30 woni dofan hakkundere leydi Sénégal, waktuji 2 fawi hen to wiyete Paris, lamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude hande oɗo aljuma labɗo laɓaɗo. Yamɗe 7 no mbiɗen ɗi silmaji 30 woni ɗo e Dakar. Burkina Faso ko famdi foof yimɓe 30 mbarama e dow fiyande nde kuliyankoɓe waɗi to Djibo rewo leydi ndi. Hanki alkamisa nde ngallure woni ko e province Soum diwal Sahel. Hewɓe mbarmi ko kuliyankoɓe tuma waɗude ngu jangu, kono koɓe VDP en hewɓe mbarama, ma en gartu hen. To Guinée, laaɓi woni woodi ko laamu ngu jogoto, jogori yuɓɓinde dendagal sumgoji e nder leydi ndi, ko jagorgal halfinagal lamanteri jiwe ɗe toppiti ɗum ɗon. Ɗe golle wonno ko e juuɗe seni goomu ngu wona laamu ngal pelital no anni yoga e pelle politique leydi ndi, ma en gartu hen. Sénégal ɗo jewte hakkude laamu ngu e syndicat ji daraniɗi golloɓe wondude e patronat o, ala ko nafi fodde balɗe nayyi jewte nanodiral heɓaka, ala ko tonga yidde syndicat ji ɗi ko laamu artira riwaɓe ɓe ko alda e sariya, jewte goɗɗe no hani waɗude. Tedduɓe, bisimilla mon. On calminama, on jettama, on juurama. Hande ko aljuma 11 lewru naya ɓuuri hitande 2025. To leydi Burkina Faso puɗɗortoɗen fodde na mbiyen yimɓe 30 maayi e jangu waɗugu subaka hanki to Djibo rewo leydi ndi. Yimɓe 10 e ko fawi keeɓi hen barmanɗe ko kuliyankoɓe tuma waɗude ngu jangu. Ɓiɓɓe nde ngallure ceedima ɗe piyanɗe kewɗe baɗɗe saraji Djibo. Seedeɓe gandini wonde konunkoɓe e VDP en hewɓe mbarama hen. Keɗoɗen Alhuseynou Ba. E biyol ɓi Djibo goto, piyanɗe ɗe mbaɗi ko sanga yamɗe 6 subaka. Ɗen piyanɗe ndumima waktuji juɗɗi e sare nden saare. Ɗin janguji mbaɗi ko hedde Bagadumba, Borginde e yaltirde Wagadugu. Ko ɓuri 30 maayi e ngu jangu, 10 e ko fawi mbarmi. Ɗum ko kabaruji ɗi yoga e seedeɓe gandini. Ɓen seedeɓe kolli wonde konunkoɓe e VDP en mbarama e ngu jangu. E biyol goto e golloɓe e salndu kabaruji kuliyankoɓe ɓe, ɓe kippi nokkuji tati e sara Djibo. E nokkuji ɗiɗi ɗi konunkoɓe wonnoɓe ɗon ɓe dogi gila jottaka. E nokku tatoɓo o, oto goto belende e mobile goɗɗo duppama, ko ɗon ɓe mbari konunkoɓe hewɓe. Hay caktirɗe Burkina gote kalani e ngu jangu, kadi laamu ngu e hoore muɗum nana deƴƴi. Kono ciftinen wonde saare Djibo nana e uddere kuliyankoɓe gila e hitande 2022. Toon to Burkina Faso keddoɗen ha joni jiyadiyankoɓe Jenim kolliti ɓe kippima d'accord de VDP en wonde Kisukuy hirnage leydi ndi. Nde fedde holli heeɓi polgu timmugu e dow VDP en ɓe, kono noon limore hay wotere hokkiraka tafon e dow ɗi bonandaji baɗaɗi.